musidɓe tedduɓe ko jaam tan wona tana bandiraɓe gendi Sénégal eɗen gandi gonɗen koye kurne piile ko wiyete ko campagne électorale hawriti kadi e lewru korka wadde noon battodiren hakkillaji foto seeɗa bonnande en ko heewi wadde musidɓe tedduɓe holko foti wonde darde kala goto e men hande e nder gendi Sénégal kartal maɗa gotirgal ngal ko ngal ɗo de woni fetel ma ngal ɗo woni laañal ma ngal ɗo woni sawru ma ngal ɗo woni kala kala ma wadde noon battodiren hakkillaji ɗo ɗo jaraten hande ko kaɓeteɗa ko wona ɗum addantuma hebde ko jiɗɗa ko hare nde foti wonde ko daroɗa an ɓattina jogitari maɗa ndi jokkodira e moma so gonɗo wuuro ha so gonɗo ladde moni foof yiita kartal muɗum ɓattina e ngal sanga moni foof nana holla mbawka mum nana joopo so tawi heeɓi holno jogori wadde haal ko ganduɗa ko an mbaɗa ko poɗɗa wadde ko gacca moni foof waɗana yiiɗi waɗirde ni tawa bonnanani goɗɗo mbasen kadi bonnodirde koye meɗen Elimane Demba Oumar Kane mañam yoreyaɓe o wi en so tawi caɗele mbaɗi e sanga ko wayi hono ni so gasi kamɓe ɓe jiitodirat kono enen so renaki jiitodiral men weɓata ɗon ko gonga wadde noon mbattiren hakkilla gande ko eɗen jiidi umma e baba ñande nogas e nayyi lewru tata ɓuuri ujunde ɗiɗi e nogas e nayyi ko ñalngu dardarel gonɗen koye lewru korka sen pini dawen payen to toɗɗoyte to woni to wotete to moni foof arda deyre nanna kartal muɗum ngal so tawi jamdi 17 yoni gueɗe ɗe dentine gueno de ne wawi nawe ne raayi wiye Amadou Ba woni horejo gendi Sénégal joyam no bandiraɓe ɓe Benno Bokk Yakar bandiraɓe ɓe APR bandiraɓe e moni fof e sengo natiri lawol ngol ko gotol damal ngal ko gotal sikki ala Pulaar wi dañowo daña hen on so tawi ne yiiloɓe ta ko yo gueno rokku ɗum noon bandiraɓe tedduɓe en ñaganima gendi Sénégal foof korka jaam kurne piile jaam ha ñallal ngal heeda waɗe e dow deyre ceerno Amadou Ba heɓa ko foti hebde ko kelle pobɓa ara rayi hota e junggo jomum bandiraɓe tedduɓe hay goto to majju puccu ngu hay goto to majju puccu ngu hay goto to majju puccu ngu ay ngu puccu ko ngude woni nafoore men ko nguɗo woni ɓamtare men ko nguɗo woni kuccam leydi meɗen yo gueɗe yo moƴƴere eɗen gandi darde Macky Sall darinde so tawi o felliti omo yaaha so accedi en neɗɗo tawata ko mo hooli te enene kadi eɗen kooli bandiraɓe tedduɓe yo guenowol ballo Amadou Ba yo gueno newnu keeɓa e dawal gadanal ya jogoro jaam wona nafoore ɓesgu Sénégal e mbaɗi koptidinde on jarama ko guiɗo moon Ibrahima Oumar Kane katanti leñol mo Agname yoreyaɓe ɗo e gendi waala fenɗo sikki ala kala ɗo goto men woni koye golle tan wona darde ala jokken mbaɗen damal e damal galle e galle leegal e leegal neɗɗo e neɗɗo moni foof yo wattu hakkille ganden lawol ngol ko gotol Amadou Ba horejo gendi Sénégal jeeyaɓu en calmini kala kala en yo gueno aynu reena on jarama